Sokigol olundi do laamu Aliou Ba ko mettu bernde wonani sukabe e rewbe wonambe fedde makko politique modèle ko dum wadi be sonki ko dolado abala dictature c'est pas le droit qui est dit. Sokugol o horejo fedde modèle rewa saria wi maître Galissa Adi Diallo e hande be tentinani wonema ko samakala jokkado ono mi holliri non nyande min jetti 5 heures meden démontre de ko be wowli kon toñe mabbe den de ala jial be jetti minute jowi fi wi ugol ma o condamné aw hande o condamnama o yi jugeon hay virgule goto o chanzali e der ko dum manni ko réquisition jidin donc innugol 2 ans de prison c'est trop facile donc haray men de toute façon mais saisi say cour d'appel on parce que wata wonirde ni maître Houlématou Ba kanyum wo dun do no lundi leydi démocratie e ndimanka ko guinenabe faala ko wola kon windaka men anda kon to be deti o décision do fi kondandugol monsieur Mamadou Aliou Ba hande ko mettu bernde pi no hersini fi onen e wagtu on do joni ko sifadi décision ji ko hersinta hare biddo Guinée fo hare onon wawata ko bantade daron beya kame jaaji rendo lundi be laamu tawabe cembe wurde holli mettu bernde mum e wi e mabbe leydi ndin hino yiltitorade bawo ko bange démocratie Mamadou Adama Diallo Conakry RFI